Koy. Woni ɗon de mo Neene Yero. No ittata ko ko mi lammi ɗo. Alhamdulillah, goɗɗe no to harayno lammi. Ko lammi ko mi faala de. Ko lammi faala. Oyo ngala jaɓɓe, ngala kaccuɗo ka. Ko lammi seeɗa. Ko lammi seeɗa. Aw joɗe les ɗon ɗo, ndaare nde ɗo. Ko jeni? Goto 500. Aw jeni lan noon tati to mais seeɗa. Kay bere no ko jogi. Non, mo le kyo, ɗin après mo rewtore. Aw. Fii si mi ndaari sili no lammi mi ara mi rewtore. Aw. Laara ɗo ko korejo. Aw. Kono yeeɗaali mum neeji ɗo weli moƴƴa no ɓe lammi ko ɓe weli. Ko ɗum sori jooni. Ɗum heƴata ɗum mi sori tati. Ah, c'est bien. On no wayi? Ah, ça va. Min ni ɓe an kama. Ɓeyɗa andi kala souci ko mi. Saka. Problème de, debbo jooni, mi yiɗɗora mo mi yiɗi. Mo yiɗi lan la yiɗi, mais problème o ngara jaw mi weeɗi. Honno? Weeɗi ni la. Kono kon, ɗum ko problème noon hannde, ka sayon fewndi ɗo? Accu fiyala noon. Ay, ene mawɓe am ɓe. Ɓe jaɓata si faɗi mbiɗi. Donc noon jeune mo jokki on, o ala fus o ala mo piw. Sa yi mo, a considère ta mo. O ala buuɗi fus min ko figgi gom jokki ɗum. Jooni noon ino reedi ni la ɗa andi famille am o jaɓata ɓe. Ɓe radi kela honto mi yahata. Ala. Billahi ko nden ande mi wondini. Min ni mi arman kadi mi yeeso ma. Aw, ɗum Ndara, mi ndara sa okka lan solution. Ɓeyɗa mi ko fii ɗum. Weldande. Aw, ɗum ko ko reedi tun nani. Mi anndiniima ɗum. Sabu na, kadi kam mi jooɗi ɗo ni, ni ko mi reedu. Ɗum? Ah, ko mi reedu jeyi. Min noon mi ŋaanina lan de. Accu muccira gaaka. Awa huccu. Reedujo ara hiwra, reedujo ara ka reedujo. Ii, gore. Ko reedimma? Ko jeune jo mo mi jokkondiri e mum ɗo. Min noon si Allah jaɓi, baabe makko wiino waɗi hoore mum ɗuma ka quartier ɗo, si na Allah salli. Hikka ɓe hiyay la. Baabe yeeya e galle maɓɓe. Ehe. An hokkumma e Allah. Hono ka toɗɗa haa o reedimma? Gore janngo. Min toon min law weltori ndu reedu. Min bete kam mom jokke no ila, an non ɗan no yiɗama. Min haaju an alaa e ɗum. Min toon harlan juulde ñande o toro Allah si mi heɓay ndu reedu. Allah ko ni ɗan ndu reedu juuɗe on. Baa makko mi geray haa mi hetta hay galle maɓɓe ɗen sina Allah sala. Ɗan ɗo yiɗama jam. Min haaju an alaa e giggol. Awa. Ñande, si mi faala ñande mi hetti galle ɗe wowi bonna e ndu reedu. Hay ndu heɓi 3 mois. Min na haaju an. Allahu akbar. Subhanallah. Hay kan goro janngo. Ala gi ɗon dawol ɗo min mi sustaali, min mi woti ka. Yaw, miɗo yetta ɓe to lando sino hay. Ɗi kam ko mi anndi ko mi bonnay ɗum. Ya, subhanallah, Allah ko taala ngo sansi ɗo no mi hendora ɗen galle ɓen. Kii kalaare bonde wawnde no mi ɗumanno. Mi watta ɗum.